Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama mo woni mon foof inde mum ha yetti yettode mum sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira ngam humnude aadi taade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amene moɗon ko yewtere mon witende roɓindo jayndeji ɗo e ko wite ha joni télévision moɗon Pindi TV en ngari e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe no mbiɗen ni en calmini moni kala en jetti moni kala en jarni moni kala golle moɗon laaɓɗe labtuɗi hande noon en jeewaka e plateau o gorko mo gowɗon huccodirde on woni Moussa Niang gorko mbo garli belel nebam o arti omo selle mon e jaam en calmini Aissata Ndiaye aussi ɗo woni ɗen ñagonoma Allah moƴƴere ɗum noon en paami en jeewaka e plateau o en dokkamo konngol o salmodira e téléspectateur uji ɗi e téléspectatrice uji ɗi kala mbiyanmo Moussa Niang gorko mo garli belel nebam jam walema wale jam Amadou Moussa caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam en jetti kamɓe kala heɗiyankoɓe Pindi TV e yeeɓiyankoɓe Pindi TV tewteɓe nder e bo leydi kala ko fartange e welama moɗo tigui ganduɗa ko joddade ma oɗo plateau nde wonɗon ɓuri heewide so gamri tigui yoɗi yummo jagge e balaɓe fa tabarakallah musidɓe ene gandi nde won noon ko hunde ɓoyde so hunde noon ɓooyi tan ko gongo sakki fa tabarakallah nde fuɗɗete walla nde eɓɓete ko kamɓe tigui ganduɗa ko lowno ɗum ganduɗa kayɓe kokki oɗon blason on ɓooyi noon yewnudemo holto gorko mo julo woni holto Amadou Moussa woni fa tabarakallah yettude Allah yiddemo ɗo e plateau Pindi TV yettude Allah kadi jottidade e makko ɗo salminde Aissata Ndiaye Amadou Moussa woni beelamo no fewi waɗi min gaɗo beño ɗum noon golle ma jooɗi peewi Moussa weltare nde ko rendade ko wona ɗum ko namdademo holko jayndeji leydi Sénégal piniri e oɗo subaka ko noon tigui oɗon fannu dawrugol Amadou Moussa ene wayno jeynenkoɓe leydi Sénégal ɗawani ɗum walla mbiyen goppani ɗum caggal ha joni hay so tawi ganduɗa ko hande woni oɗon entré en 6e CFE ene wayno ɓe ɓuuri artude koye alhaali ɗiɗon seppoji ɓennoɗi autopsie oji e gueɗe baɗe noon Amadou Moussa ko ɗum tigui woni ko tawete nder jayndeji leydi Sénégal ko noon tigui puɗɗortoɗen ko jaynde e Sud Quotidien Sud Quotidien ɓe gatti koye alhaali kaɗon landa wiyete ko Alliance pour la République APR ɓe mbi tigui ko fissure ene wayno noon alhaali teskama hen tigui tekkere ne ɓuura walla mbiyen holko tigui fuɗɗi yaltude nder manqueur jaayi ɗiɗon konguiɗi suuti Aminata Tall ɗiɗon konguiɗi suuti foof noon faade président de la République Macky Sall ene wayno ko konguiɗi ganduɗa kay ɓe jonnani ɗum kamɓe tawteɓe nder kaɗon landa ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde caggal kan ɓe gatti koye kaɗon o nguɗon gomu witego Yana Mara e oɗon manifestation 29 juin ɓe mbi ko Macky Sall yo hokku autorisation kaɗon landa yeewi askan wi ko noon jayde observateur ko noon tigui l'observateur arti tigui koye alhaali oɗon manifestation yeewi askan wi manifestation interdite e on terrorisme présumé ganduɗa kay ko watbuniyankoɓe jaggannoɓe hen Amadou Moussa ɓe gatti tigui eɗen kutorde bonde ko wayno cocktail molotov e gueɗe baɗe noon ɗiɗon kala ganduɗa fawnoɓe juuɓe ko wayno sappo e mabɓe ɓeɗon ha joni ene juuɗi ɓen loskoɓe jiiɗi gaddude ko bundi hol nulɗoɓe kono kay hooli kamɓe exactement kan woni tawte ko nder hello jooɓo nden jayde l'observateur jayde Vox Populi arti tigui koye oɗon gorko biteɗo Idrissa Goudiaby mo ganduɗa tigui wasi fittade mum koye ganduɗa toto o goɗon seppo toto Ziguinchor soreno en noon ɓe garte makko kanko Idrissa Goudiaby taxi man Amadou Moussa wonno koye oɗon ñalawma aljuma toto Ziguinchor e goɗon seppo noon caggal oɗon autopsie ene wayno noon leñol makko jaɓani namdi noon ko contre expertise yo waɗe kiɗon goski saabu haaɓe jaggi ha joni Idrissa Goudiaby yoɓi fitan mum ko ba jayde L'As Quotidien natal makko kanko on ɓeɗɗo ardade on conseil économique social et environnemental wine ko Aminata Tall ɓe mbi ko fossir Aminata Tall ɗum ko caggal ɗi o suuti kongi faade président de la République Macky Sall en way noon ɓen rewɓe tawteɓe nder oɗon landa Benno Bokk Yakare e APR tardani tigui jabade Aminata Tall ɓe mbi tigui safrore yo haade handina so tawi tigui ganduɗa ko ɗiɗon kongi faade président Macky Sall ɓe jonnani ɗum kamɓe tigui ɓeɗon rewɓe kono Mariame Badiane jaabi makko o wi ko elle doit savoir raison garder ɗin kongi faade Aminata Tall kanko Mariame Badiane jayde enquête ko loski o subaka enquête arti koye jokkodiral wallu Sénégal e yeewi askan wi ɓe mbi ko les armes de scission ene wayno noon ɓe payi koye ceerago e wiide ɓeɗon jeyniyankoɓe enquête saabu ha joni ne teska tigui ganduɗa holko pamodiral ngakkugal hakkude mabɓe Mamadou Lamine Thiam ene wayno noon mandataire national mo wallu Sénégal o wi ko leydi wallirte koye nder urnaji kono kay wona e nder laabi on ne peut changer un pouvoir que par les urnes ɗin ko kongi makko wadde mbiyenno o yenni yeewi askan wi wallu Sénégal
yaadani e dirtinagol ɗiɗon no sukgoji élection législative ɗum tawte nder jayde enquête ko noon ɗum wonno namdal men hanki Moussa Diaynde quotidien le quotidien ko jonde junde ɓe mbadde oɗo leader mo PPC o wiyete ko Seydi Diouf o suuti kongi fade Ousmane Sonko o wi ko kongi kantorɗe kala e saaha ɗi tutta famde natata e haqqillaji ɓesgu Sénégal ɗin ko kongi makko wattiti goɗon seppo goɓe tijji nogas jena lewru juin o wi ko le summum de l'indignité républicaine ko ɗum noon gonda ko wasde hormade kono kaya ko wasitande gueɗal ɓesgu Sénégal saabi tigi ganda ko ɗiɗon eɓɓoji ɗiɗon seppoji Ousmane Sonko kono ɗum ko kay mari hemes gom Ndiaye Amadou Moussa jaɓɓira ko tekke boɗeje to tuwa wonna ɗum e hello ɗiɗamo ndeɗon Diagne Jambal Diagne moƴƴani jagorɗo kesso Moussa ƴiwronɗen Diaynde libération artiti ko guitogol ngel ɗon no cukalel jartengel hitande e lebbi seeɗe to Pikine ɗum wono ko ñalawma altini hiccanke Amadou Moussa bébé ayde o wiite ene way noon ha joni ngel yiitaka so tawi ganda ko caméra oɗon banque heɓen tigui filmude on debbo nde wujjata ngel ɗon ɓinguel walla mbiyande jogui ɗum ɗo hattade ganda ko ha joni laamu ngu heɓani fartaŋe fawde jungo e oɗon tigui nawɗo bébé ayde kono ko yiya jeynenkoɓe libération ɓe mbaɗi hen natal makko kanko bébé ayde omo waɗi banderol e tiide ɓe mbi noon image makko waɗa ko fulite saabi ɗum noon Amadou Moussa ko kala jiiɗo bébé ayde ene wawi heftinde ɗum walla mbiyanna wawa tigui tintinde ɓeɗon jinnaɓe ngebele de bébé ayde ne yiite no handini ko yawi ko yacci jayde nde titre ɗiɗi nden woni les échos artitigi oɗon fanno dawrugol noon kewɗa wiide olel ganduɗa kay ɓe garti oɗon yeewi askan wi rassemblement moɓe tijjiya ene wayno ɓeɗon rewɓe tawteɓe oɗon parti républicaine pour le progrès ganduɗa ko namdiya ko yo oppite ɗiɗon lideraji mabɓe ko yawi ko yacci e sans condition ɗum tigui woni koɓe namdi Guy Marius Sagna wondiɓe mum ene tawe tigui ganduɗa koye nder dumbirdu kono kayya maɓe ñaawe e ñalawma talata paaɗo Amadou Moussa ɗum woni jeynankoɓe les échos ɓe gatti natal makko kanko ñacco Sadio Mané ɓe mbi ko yettimo Munich lamorgo leydi Allemagne taw kay koye jet privé kono kay fuɗɗimode sawre e alhaali tigui mbelendi ndiɗon leydi Allemagne transition dañama natanten ko Diaynde Stade quotidien ko non tigui on transition tawte nder Diaynde Stade après l'Angleterre une nouvelle page à écrire ene wayno tarihi goɗɗo mo foti windude kanko on gorko mo Bambali Sadio Mané caggal tigui nde weeɓi fartague sifodirde on club les Bavarois ɓe woni Bayern Munich hande noon Amadou Moussa woni présentation makko to ganduɗa kaya e yesso ganduɗa kay oɗon stade mo Bayern Alliance Arena ɓe mbi ko caggal duuɓi jeetati ɗi woni Premier League hollo oɗon bilan mo Sadio Mané watto no kono no wayi sifrade kala ko positivisme tawte nder oɗon bilan ɓe mbi ko le Bayern fier et heureux de signer un stade mondial kamɓe kala ɓe beltima ganduɗa kay ko grangal makko ɓen tigui tawteɓe technique hay tigui ganduɗa ko entraîneur uji hay tigui ganduɗa ko patriote tawteɓe nder oɗon club supérieur uji kañumen kala beltima grangal makko sabu Amadou Moussa Sadio Mané fuɗɗima sifde des orthographes e nder oɗon club Bamba Dieng kañum suɓa pépite de saison ɗum woni ko tawte nder hello jeeɗi nder Diaynde Stade France Ligue 1 ko kanko tigui suɓa kanko on attaquant sénégalais ko kañum tigui ganduɗa ko suɓa taw kay suɓima ko ɗiɗon supérieur uji ɗum woni ko tawte nder Diaynde Stade rendi woni ko sifa e kelle gaden Diaynde leydi Sénégal e oɗo subaka alal ko noon golle ma jooɗi peewi laaɓi labti Moussa Allah jarama ɗum noon no mbiruɗa ni ko nde Diaynde Stade quotidien uddi robinet men Diayndeji hono kala subaka sikala eɗen kewi uddidde dawal gotal ngal yewtidde hen andi hanki en kaali en mbaɗino namdal ko fate gonka dawrugol leydi ndi woni beele sumgoji ɗi e sifa gonaɗo o ene jojji ɗi mbaɗa ñande 31 lewru juillet walla yoɗen dirtini ngal namdal wonno namdal men hanki bandiraɓe garti hen no moƴƴi Moussa sa daari ɗoɗo jarten ko tolni e temedere nogas commentaire ina tawe hen kono en cuɓima yoga e commentaire uji gam nande konguɗi bandiraɓe rokkude ɓe fartange aussi kamɓe mbawa wadde ko wiyete ko exprimé woni ɓe kaala ko woni e ɓerɗe mabɓe ƴilliten ɗum ga hen no dow ene wayno mami gartema joni so Allah jaaɓi pour wawde namdade ma andi yiyande ma kono gadortoɗen ko konguɗi oɗo biteɗo ha joni woni Cheikh Baye Ndaw o holiti wonde oɗo saaha mbo kalaten ina wayno kanko yiyande makko to banggue politique leydi ndi ko hande ina soofi no fewi ha tengti noon ko hakkude ƴettoje tan e biyoje bonde ɗum ɗon woni ko natiri to banggue commentaire goɗɗo cuuɗi hen haala muɗum ko Thiam Siraji o holliti wonde sumgoji ɗi poti ko dirtinede ha diwo oɗo saaha ha politicien ɗi mbawa haaldude woni banggue pouvoir kame opposition ɗum woni ko haali goɗɗo kalde hen wiyete ko Djibi Diallo o wi ko adi foof ko ɗin sumgoji 31 lewru juillet ɗi potani dirtinede
dirtinede ɗippu tan ko wadde ɗi mbaɗa e dow potal goɗɗo kalɗo hen ina wayno on ɗon ne wiite ko Yaya Ndiaye o holiti wonde ko manam kanko to banggue yiyande makko yo woota ñande 31 lewru juillet yimɓe pofta ɓuuri ko dirtinte ko noon o wi goɗɗo kalɗo hen ko Oumar Kébé o holiti wonde kankone no wayno kanko yiyande makko tan ko yo ɗiɗon sumgoji yo ɗi mbaɗa ɗi potani dirtinede haalɓe heɓe ne kewi kono ɓe paami tan gonden koye subaade jogoe commentaire uji goɗɗo kalɗo hen ko ñang on ɗon ko ñang pullo o wi mboɗa andi ko doom bawi maɗa ɓinguel bam maɗa no wiiri ni ene jeeri wattude hakkille Moussa o wi ko adi foof ene wayno ko ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa ɗi walla no gonka Sénégal woniri ni hannde ko hunde ganduɗa nde ina hawini no fewi saabu way comme no zara ko wiyete gañam tumagu woni leñamagu walla gañam tumagu tan wonde won e yimɓe goni e haalde konnguli baɗini hen kanko ñang pullo noon o tawate ko toon to leydi Mauritanie konnguli makko ina jaaji e nder commentaire o Adama Ba kañum ne ɓafti hen ko heewi kono en tiɓɓota hen seeɗa tan o wi namdal ngal kanko nama ara hen seeɗa ko adi foof ko ɓiɓɓe leydi Sénégal ina poti andude Sénégal ko darogal wonno e nder Afrique ɗum noon koto banggue démocratie e wiire makko to banggue yuɓɓinde ko fate banggue hono sumgoji ɗum noon leydi wondi darogal koni timtorgal fotani yettade gonka kaɗo ɗum woni ko haali kanko Adama Ba ko wona ɗum Harouna Camara on wi kañum ko kaldigal parti ɗi foti wonde ko adi foof hakkude mabɓe beele ɓe jewtida ɓe nandira leydi ndi yalta o crise gonaɗo goɗɗo kalde hen ko Oumar Sow o wi ko woto sumgoji ɗi dirtini saabu Sénégal fotani ɗum jabde ha tengti e laamu ngu ay kon si brandi ko Harouna si foti wonde so tawi en jumani o holliti wonde ko sacré Ousmane Sonko manam o ari fof ko Ousmane Sonko o wiide kono hayimo ɗo neɗɗo o wiyata yo ɓiyum ya janggoya école debbo muɗum yaha jeere e piini acca sukaɓe woɓɓe ene ero ɗumen yo tele bolɗi ɗum ɗon ko référence hokki gam jour sumgoji ɗi ɗum woni ko haali kanko mo ganduɗa ko ay kon si konngol makko ne jaaji kankone no fewi fannuji ɗi Sal Hasim kañum ne holliti wonde woni ko toon to Nouadhibou ko sumgoji ɗi potani dirtine tan e mbadi kuuɓal e konngol daɓɓol koye ndawno commentaire ɗi ne kewi alay sago bandiraɓe jaafo Ibrahima Mbodj o wi ko élection ngaji ɗi potani dirtinede saabu kanko hoore leydi ndi ko kanko ardi leydi ndi kono kadi ko kanko foti marde opposition o fotani dirtinde ɗin ɗon sumgoji e wiide makko ɗum ɗon ko yiyande on mo ganduɗa woni Ibrahima Mbodj Adama Konté kañum ne ari hen wi e yiyande muɗum kañum ko adi foof yonnani oɗo saaha gonaɗo o woni saaha no leydi Sénégal woni ɗo saabu so tawi a ƴeewi noɓe gone waɗirde ni ɗum fewani hay hunde ha tengti noon no wiiri Ousmane Sonko kañum no haalirta ni manam konngudi muɗum pewani kono kadi moƴƴani e wiide makko kanko Adama Konté Ibrahima Mbodj wi neɗɗo jiɗɗo wonde président de la république on ɗon ne foti yarude jaam on kam ko noon wi kanko Ibrahima Mbodj goɗɗo biteɗo Moussa Sall kañum ne arti hen o wi ene wayno ko yiɗi wiide ko meeɗani kanko hono nangurande Ousmane Sonko kono vraiment no yiiri no Sénégal wayni hunde ne jiiɓimo seeɗa o wi tan ko maw leydi ndi Macky Sall ina foti vraiment accude Ousmane Sonko librement waɗa manifesté muɗum manam waɗa ko foti wadde ko saabu ko ɗum woni ko dolninta woni ko sembinta démocratie e ko nandi hen Sada Sy wi ko ema en jaa élection ngaji 31 juillet inchallah vive Macky Sall vive Sénégal ko noon wi konngol makko deftuɗen ko wona ɗum ko ɗo jogoɗen uddirɗo ɗo henne wayno ko Natiba o wi ko opposition ene foti wadde assumé manam on ɗon erreur mo waɗi kono kadi o yaani foof ko ine dirtini ɗin élection ngaji 31 lewru juillet ɗum woni ko haali kanko o mbiɗa sikki Natiba ko ɗon tigui woni ɗo guddirɗen ko ƴettuɗen to banggue commentaire uji ne heewi no mbiɗen ni ko 120 commentaire Moussa wannoon ko namdal ngal ne holliri kadi wonde Sénégal naɓe ne mbaɗi attaché ko yewti ko e to banggue politique leydi ndi kono kadi Afrique e mbadi kuuɓal saabu ko jiiɗen ɗo henne ko wona Sénégal tan Afrique naɓe foof ne wayno kaali hen ɗum noon ma en gara namdal gongal ko ɓoyata kono Moussa yandema e oɗo fitina jiyaɗo e konngudi bandiraɓe aussi e oɗo ko wiyete pré électoral mo gonɗen ko noon tiyi Amadou Moussa en jonni gueɗe mabɓe en kormima fatabar kala ene wayno ganduɗa ko haaɓe batti haqqille mabɓe e wiide ganduɗa ko ilno sido pré Amadou Moussa min ko ɓeydat hen seeɗa tan ene wayno ganduɗa ko mi sikku subgoji dirtinede wona hunde fonde wonde saabu ganduɗa ko encadrement no woodi démocratie moɓe kalata o so démocratie oppama kala e saaha démocratie ne wawi jibine gonɗa ko ɓuuri sasa nanno
ɗum e woyndu walla mbiyen hendu no way nanude e ganduɗa koye gasko ko wawa yaltinde woni hollum ko jaggaɗo e ganduɗa ko manifestation ngaji ɓennuɗi ko wayno terroriste en ko wayno ganduɗa ko cocktail molotov en ko wayno gueɗe ban noon gañoje ɓen gardani wadde seppo hollirde mettu mumen habbu tekke boɗeje walla ganduɗa ko wullude lugde so para ganduɗa ko goto fof ko wiyete manifestation pacifique hayso tawi jomum mbaɗama encadré ganduɗa ko katta to poti hadde ɗo donc nak fala budde waɗe interdit so tawi tan jomum garno seppude là d'accord parce que eɗen gandi Sénégal c'est un état de droit c'est un pays démocrate yimɓe fof ganduɗa ko jatirani tagal mais yidde ganduɗa ko duppude leydi taw ganduɗa ko holɓe ganduɗa ko haajuji mumen ngala hen ni jorgol sumore keccol ko hunde nde ganduɗa min mi jaɓani ɗum mais dirtinde sumgoji wona hunde jaɗumi en tout cas so tawi en tumnimi e commentaire uji ɗi en paami ko ɓuuri ko wayno heewde kañum yiyaadi tan ko yo sumgoji ɗi mbaɗa hayso tawi no mbiɗen ni en jii hen argument ji gurɗi woni vraiment konngudi mabɓe ko ɗum kadi woni ko cohlirɗen à chaque fois konngudi mabɓe kamɓe e yeeɓoɓe en ɓe ina mbaɗa commentaire ha joni jokke wadde abonné surtout jokkon aussi wadde commentaire mamin ƴettu hen commentaire uji ɗi ganduɗa ɗi ko baɗɗi pertinent e on ɗon tuma min mbawa ƴellide ɗum namdal meɗen pour janggo so Allah hamɗo jaaɓi Moussa koye coftal ɓalli woni sport eɗen gandi Sadio Mané siifi contrat mo 3 ans toon to leydi ene wiye Angleterre e club bavarois on woni Bayern Munich holko patɗon e Sadio Mané holno jirɗon aussi gummogol makko toon to Liverpool beele omo fonno ummade Liverpool walla ala e so tawi omo foti ummade argument ji no mbaɗɗon ni woni kalon hen dalillaji so tawi kadi omo jogori wadde gueɗal mantinigal toon to Bayern dokkon kadi aussi argument ji moɗon saabu eɗen gandi championnat Angleterre championnat Allemagne wonani gotum amin cohli jiyande moon e oɗo ɓiɗɗo mo Bambali surtout oɗo contrat kesso toon to Bayern Munich hande o waɗata ko wiyete ko hono prestation manam o présenté ɓen supporter uji en jii salaire mantiniɗo en jii aussi vraiment anni mawɗo mbo Bayern jogui makko ɗum noon ko ɗum woni namdal meɗen hande beele Sadio Mané ne fonno ummade Liverpool so tawi eyi argument woni ko fati banggue manam jiyande moɗon patam lamiji luggi on foti yaade Bayern argument ji en tout cas ko ɗum min cohli janggo inchallah ma en gar kadi pour ƴellide commentaire uji moɗon ɗum noon Moussa ko ɗum ɗo woni ko uddiroɓe men jayndeji e oɗo subaka hannde adi men e bandiraɓe ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti moni kala en jarni moni kala yo jaam jogo min jogo on jogo dendagal neɗɗo kala e nder jokli windere nde yo Allah hokken wedde dow jaam ñalde dow jaam hirde dow jaam on jarama.